e bande nde Ousmane Sonko hooreejo jaagorɓe o hani hollirde hannde woni laawol ngol laamu kesu ngu jogori rewde ngam yaltinde leydi ndi e caɗeele faggudu nde ndi wondi ina jeeya e peeje de ustude hutorgol jawle laamu ngu rendinde jawlede no hanirta ni fewndidde ndemaka uykiki e mahanteji kono kadi hutorade e booje laamu ngu no hanirta ni ko ɓuri hitande joni Senegal ina wondi e caɗeele ngalu ñamale mum badima temedere e nder temedere wel PIB leydi ndi so en tugnima e cimtol Cour des comptes yaltugol lewru didaburu yawtudu ndu cimtol ngol holliri ko gonka jawle leydi ndi gila hitande ujunaji 2019 ha hitande ujunaji 2024 e dummuna laamu Macky Sall gila nde ɓe jooɗi e lefol laamu leydi ndi rawane ardiɓe leydi ndi hannde giwani e wiide wonde ɓe tawani dow haydara laamu Macky Sall bonni leydi ndi heddi ko hollirde hannde holko ɓe gaddanta ɓiɓɓe leydi ndi